weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baari to seyena wuuro mawlo seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiana gourdiuma to dara salayɓe dara salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha masiley ba to moderne ha to galle makko sama sa to kilinkara ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno yaya ba to richatol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie e laamu leydi to e laamu ngu dowlaji tenduɗi Amérique ɓe cifodiri sifande ballal wonde dowlaji tenduɗi Amérique ene walla jeunesse leydi Mauritanie kene qime ha sappo e ɗiɗi million ene fawi temedere capanɗe joyyi e jeenaya ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati e ɗiɗi dollar e tawa ko yidde ɗoftude jeunesse mo leydi Mauritanie to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o liɓi dendagal gouvernement mo Amadou Ba ardino Amadou Ba noon hoore jagorɗe ɗe o waɗi ɗum reconduit o wi ɗum tigui yo jokku golle mum ɓoyata mawol suuɓa gouvernement kesso to leydi Mali toon ko fedde taw ko yiɗɓe e yaaduɓe e imam Mouhammad Dicko nodduno tigui moɓodiral e pottital men molantegal Allah ñande aljuma paaɗo to joni kadi ko catala bitegal catala bitegal joni kadi ko catala bitegal CDM taw ko yaaduɓe koninkoɓe leydi ndi kañumen tigui mbaɗi eerago men ona aljuma kañum en gam yidde wadde moɓodiral men hollide ene jaadi e koninkoɓe leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi kañumne waɗi limogé hoorejo jagorɗe muɗum hono biyeteɗo Patrick Achi kedde Afrobino kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj so tawi ko kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Afghanistan jeeyen ha to Palestine to leydi Inde bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni pilen pacciren jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorelte ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɓe gorelte kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodire gorelte ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nord ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorelte beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatola e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounass wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omonoto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché Boubès jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché Aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorelte dañen jamma
Kettode kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo jeeɗiɗi eɗen gone hoore biira jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati asetta nogas e ɗiɗi lewru mawlude hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal jibinede caggal fergonelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje woni youtube ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon ñalawma hande woni kikiɗe hande tigui e hoore bira jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati so tawi kaya bottaji ɗe gottama woni sanga 16 heures ko potital tawa ko lamba mawkano feewi hakkude tawa kadi ko yaadude araraji woni tigui ɗaftodiroɓe drapeau ji hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie no ɓe kewide e kala saaha wonde maayo wona keerol caggal nde leydi Mauritanie yano hitande rawane nde yano toon taw ko ale e oɗo saaha joni retour o ko leydi Sénégal ari tigui yubbinde ɗo hennene siftinde on noon e ale o noon wonno ko drapeau ji jeeɗiɗi e drapeau ji jeeɗiɗi noon leydi Mauritanie ɗaftino toon drapeau ji joyyi addi ɗum ɗo e nder leydi Mauritanie e Sénégal naɓe noon gari tawa kadi ene gardi e keewal e peewal ene gardi tigui e oɗo saaha joni yidde heptude ɗiɗon drapeau ji ɗum noon ko kikiɗe hande on pular heewide ni ko yooɗi ala e darnam kikiɗe hande o so tawi kaya jiɗɗo yiide lamba tawa ko lamba cosan lamba meɗen kala ene wawi arde toon to arena e nder sora arima bisma en ketto hen noon musidɗo men hono Alassane Oumar Mbocco habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Mauritanie sifodiri e laamu ngu leydi tentude Amérique ballal ngal noon e ngala ɓuura milliard uji nayyi tawa ko ugguya e limore hinde nde sifande nde noon waɗi tigui ko ñande alkamisa ɓinnuɗo e nder nakcot lamorgo gendi Mauritanie so tawi koto banggue Mauritanie ko biyeteɗo Abdessalam Wul Mohamed Salem kañum woni ministre de l'économie de développement durable mo leydi Mauritanie ko kañum tigui sifi tawi noon koto banggue dowlaji tentuɗi Amérique ko ambassadrice joɗaniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder Mauritanie hono biyeteɗo Cynthia Kershi ko kañum tigui siko kamɓe ɗiɗo ciifodiri nde ɗon sifande tawi on ambassadrice on wondi e directrice de l'agence américaine pour le développement international ko kamɓe ciifodiri nde ɗon sifande nde noon mbiɗen jaaru muɗum ko nde temedde nayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi million taw ko haalisa ugguya e limore hesere nde so tawi koto limore hinne de ene wona 4 milliards 620 millions e ugguya so tawi wattama e dollar ko sappo e ɗiɗi million ene fawi temedere capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati e ɗiɗi dollar jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo faggudo holliri ngal ɗo ballal ko yidde kay wallude e ɗoftude jeunesse Mauritanie naɓe haɓade basala e haɓade wasama gollade e wallude ɓe kadi no ɓe ƴellutiri e fannuji kala to banggue cellal to banggue haranduru ha to banggue élevage e to banggue ndema kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni Oumar Sissoko Mbalo ko hoorejo leydi Guinée Bissau gonnoɗo e jillu mum taw ko jillu cehlagala jillu gollala e nder gendi Mauritanie o timmini jillu ngu noon ha laaɓi o hoti tigui to leydi makko ko hoti leydi makko gila kikiɗe alkamisa gila ñande kikiɗe alkamisa jillu ngu noon mbiɗen ko jillu ko ñalawma goto o joddima noon e nando makko sehil makko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ɓe jewtidi ko heewi ko fati kay jokkodirala moƴƴal e ñastade galle cihlagal gongal hakkude leydi ɗi ɗiɗi hoorejo leydi Guinée Bissau noon hono Oumar Sissoko Mbalo o arani goto tan omo ardi e sete timmude no feewi ko wayno biteɗo Souare Sambo on ko ministre secrétaire général de la présidence wondude biteɗo Khalifa Kassama on ko directeur cabinet du président de la république wondude général Sanji Fati on ko conseiller auprès du ministre de la défense
duusimo noon nde funne hoode ndo noon kanko Umaru Siko Mballo e yaadiɓe makko duusiɓe noon haɓe jetti to bowallade duwaji ngal umɗum sito naksoda biteɗo Mohamed Wula Bilal Missoud kañum woni hoore jagoɗo leydi Mauritanie wondude e yimɓe gouvernement heɓe woni ministre uji kewɗi wondude e directrice cabinet du premier ministre e waali Nouakchott banggue hirnangue wondude cukko hoorejo président cukko hoorejo mo région de Nouakchott wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Guinée Bissau e nder leydi Mauritanie ko ɓeɗo tigi duusimo hawo ƴetti laana mabɓe ko ndiwo ka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo jagoɗo mo leydi Mauritanie Mohamed Bilal Missoud o joddima en audience aljuma hanki o nder bureau ji makko to Nouakchott ambassadeur joɗaniɗo émirat arabe uni e nder Nouakchott hono son excellence Hamed Gane Hamed al Muhayri ɓe jewtidi noon ko juuti ko fati kay e jokkodirala moƴƴala hakkude leydi ɗiɗi ene tawtora jonde nde noon directrice cabinet kanko hoore jagoɗɗo o wondude conseillére makko ɓen noon hono biyeteɗo Aissata Fall Michel Vergès e Aminatu Mintou El Hadji ko ɓeɗo tigui tawtora nde ɗon jonde ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o liɓi gouvernement makko taw ko gouvernement dendagal jagoɗe ɗe kala o liɓi ɗumen ha laaɓi tawi ko para décret mo siifi aljuma hanki o jeegoma lewru yarkoma o jarniɓe noon kamɓe kala o maniɓe o jarniɓe e darde mabɓe e golle mabɓe paydide no fewi ɗeɓe golli o jarniɓe o noddi noon Amadou Ba noon waɗama reconduit woni tigui yambirama nde jokkata golle mum nde jokkata kay wonde hoore jagoɗɗe leydi ndi hollirama noon ɓoyata ma gouvernement kesso ma toɗɗe wawa tigui haalanede windere nde kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Mbacké kotona musto waɗi toon ko oto goto kañuma feri toon moto Jakarta jollunoɗo yimɓe ɗiɗo dognannoɗo Jakarta o noon Allah faabima ɗum ma yani hen hay sinno kay heeɓi gañanɗe mo jolluno o noon nde filti yani tigui e leydi yadani e wonki ko hen wasi fittani mum ko dadiɓe ɓe commissariat urbain ɓe Mbacké noon kañumen gari ɗon mbaɗi constat ko kamɓe kadi ƴetti goski mayɗo o ɓe nawi ɗum hono mayɗo hono biyeteneɗo omo yette ka ɓe nawimo to morgo Matal Fawzeyni mo Touba donannoɗo moto barmuɗo o noon on nawama to cuuɗi cafrirɗi to Mbacké chauffeur auto o noon donannoɗo auto o omo wiya inde makko fuɗɗori ko Alkulala S o yettete ko so o wiyama teeɓa oɗo saaha joni mo tawe e juuɗe dadiɓe e mbadi enquête ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to Matam aljuma hanki jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati sanga 17h45 woni 5h45 koko yurmini waɗi to tufde Matam ko cukalel tokusel guel duuɓi ɗiɗi gonduno guel e nene mum garnoɗo wuppude e comci to tufde Matam to maayo ɗo ko guel cukalel tigui mosi taw yummiraɗo tinani guel naati e ndiyam he guel ronki yitede nden yummiraɗo wulli noon dendagal jamureɓe yahannoɓe e ɓen witeɓe sapeur pompier en kala mbawi arde waktuji kewɗi ɓe muti jiila gam yidde yiilade guel kono noon ñalawma hanki o ɓe jiitano guel ko jiiloɓe gonnon so tawi en keeɓi hen ko laaɓi ma en gartu hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Ibrahima Sall ko kañuma ardino commission d'évaluation et de suivi des politiques et des programmes publics o waɗama limogé woni ittama ha laaɓi e golle makko joni ko biyeteɗo ingénieur Oumar Gueye kañuma noma tawi ardi kañum lomtimo nomama président commission ko kañuma lomtimo e golle ɗe tawa kadi ko décret présidentiel mo Macky Sall siifi ha joni ko leydi Sénégal ceddoɗen coalition Sonko président 2024 ɓe kollirina mette mabɓe no fewi guel ñande nogas e jeenayi lewru septembre maydu ɗo caggal kayde DG woni direction générale des élections salino rokkude yimɓe mabɓe kayitaji ko ficheji ko fate parrainage gembanade sonngoji hoorejo leydi tijjari ñande nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kamɓe noon caggal len mette noon ɓe mbawino
mbawino tigi waɗoyde recours mabɓe ɓe mbawino tigi wullutoyade wadde recours mabɓe to cour suprême kono kadi cour suprême o de waɗi rejeté ha laaɓi waɗi rejeté recours mabɓe mbaɗi o salima ɗum aljuma hanki o Aminata Touré noon ko neɗɗo dawrugol o meɗino wonde hoore jagode ko lundiyanke oɗo saaha joni gambaniɗo sumgoji ɗi kañum noon yo annani décision cour suprême o so wadde rejeté oɗon recours kanko Aminata Touré o haaɗani ɗon tan o waɗi erago faade dendagal ɓena witeɓe démocrate kamɓe kala tawateɓe nder leydi Sénégal nde ɓe mbaɗata mobilisé kamɓe kala ɓe mbawa faddade ɓe jinga oɗo biteɗo Amadou Ba taw ko candidat yila Macky Sall e konguɗi makko ɓe mbawa tigui haddemo tigui hebde polgu beele tigui eɓe gartira démocratie godanoɗo o e nder leydi he wona konguɗam ko konguɗi on biteɗo Aminata Touré ɓurɗo lollide Mimi Touré ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ƴetti téléphone muɗum o noddi lundiyanke biteɗo Bougane Gueye Dany gardiɗo landa witeka Diena Saboba gambaniɗo kay sumgoji hoorejo ɗiɗi yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjari en 2024 gon noddago noon ko duwanademo kay caggal jaltugol aduna joom suudu makko biyetenoɗo Momi Seck Muni Seck noon ko ɓicon Balago Seck ko miñuma Wali Seck jaltunoɗo aduna Bougane Gueye noon holliri hen weltare mum mawde no fewi e ngoɗon noddago e oɗon duwaw o jarni tigui Macky Sall e ngal ɗon neɗɗa kayankagal Macky kanko Amadou Ba noon kanko woni hoore jagorde leydi Sénégal ko kanko kadi woni mbiri gembeniɗo e dow Benno Bokk Yakar kañum noon haalani tan ƴettude téléphone mum saabu ɓornima paɗe mum o huɓɓi oto makko o yi tigui ha to galle Bougane Gueye to cité Gorgui feccoyde famille o sunare e yettinde toon duwawuji makko e duwawuji laamu leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to leggal Maris to noon ko goski gorko goto kañum yiita e nder woynude to cité Bellevue en face de l'autoroute mayɗo o noon ko sagata gorko jaro duuɓi à peu près fodde duuɓi capanɗe tati goski noon yiita tigui taw ko fuɗɗima gamotinde no fewi o wira koto bamule de Anna Bella Air enquête nana udditi hen beele ne ande moni kanko beele kadi ene ande holko yoɓi fitane makko hol kadi ko waɗimo e nder nduɗon woydu ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni subaka aseta hande o ko immeuble goto woni huɓere togodirde étage gonnoɗo e mahede mo gassani sara rond point gonɗo sara cour suprême ko kañuma tigui derguiti e leydi aseta hande o hunde makko derguitima e leydi hay sinno kay hay goto wasani hen fittani mom hollirama tigui hewɓe gañima hen sapere pompier noon anayi jiilaw gam ƴewde kay so tawi ala ubbiɓe e less ɗoɗe huɓere nde teskama noon matériel kewɗo boni hen habaruji men demgal Pulaar kabaruji men demgal Pulaar senummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali CDM woni coalition pour la défense des militaires ko catal kay dariɓe kay addude ballal mumen e soutien mumen faade e koninkoɓe leydi ɗi ɓe kolliri tigui wonde kay koɓe yaltoɓe e keewal ñande aljuma ɓennuɗo to boulevard to nokku biteɗo boulevard de l'indépendance hollirde soutien mabɓe faade kay e koninkoɓe leydi ɗi woni fama yanateɓe kala saaha ine mbare ene gagne ene mbarmine e nder jokku leydi he kala taw ko dariɓe jamma ñalawma kala gam yidde rende gendi leydi ndi ko aljuma sappo e tati lewru yarkuma noon ɓe noddi mbeɗodiri aadi tigui yoɓe pottuto boulevard de l'indépendance yidde kay wadde toon moɓodiral mabɓe e seppo mabɓe ɗum noon ko caggal kayde imam Mahmoud Dicko noon e gardiɗo imam ko neɗɗo dowluɗo no fewi ko neɗɗo diine ko neɗɗo dawrugol kadi dowluɗo no fewi nder leydi Mali caggal noon catala makko bitegal coordination des mouvements association sympathisant de l'imam Dicko caggal le mbanno erango kañum en ñande aljuma sappo e tati lewru yarkoma ene mbaɗa moɓodiral mumen molantegal Allah e nder Bamako lamorgo leydi ɗi hollirde kay jadani e laamu koninkoɓe jadani e laamu ngu ha tengti noon kay ko koninkoɓe dirtini oɗo saaha joni délai transition ɗaminnoɗo sele sungoji ɗaminnoɗo yuɓɓinede e nder leydi he hollirde mette mabɓe ko caggal nde ɓe mbaɗi gona erago noon ko den tigui ɓeɗo wite
biyeteɓe CDM kañumenne mbaɗi erago hollirde enen jaadi e laamu koninkoɓe leydi ɗi e gardogol colonel Azimi Koita ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni ñande 30 lewru septembre maydu ɗo ndu 28e mission taw ko médical tawi kadi ko chinois ji ɓe nuldi 16 docteur safroɓe e fannuji certude no fewi ɓen noon ɓe nelda koto centre communautaire de santé to nokku biteɗo nokku biteɗo Sanankoroba noon ɓe gari toon noon ko wadde ɓe mbaɗi toon consultation fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo neɗɗo tawa kadi ko joguinoɓe musalla mbaɗama consulté woni holkiso waɗama e mumen holki woni taw kadi ko consultation gratuite woni tigui alda e jobdi ɓe mbawi kadi rokkirde toon médicament ji woni safruji tawa jaaru mumen ne qime ha million ngaji ɗiɗi e feccere taw ko franc CFA ɓesgu Sanankoroba noon kolliri hen weltare mumen mawde no fewi maire commune hono Mamadou Jean Traoré yami jarni docteur eɓe kala e dow inde commune o kala ɓe commune mo ardi o jarniɓe kayim e weltare mabɓe mawde no fewi ɗeɗo golle paydinde no fewi guila addude safaruji wadde consultation e rokkirde leɗɗe wonande kaya ɓesgu oɗon diwan biteɗo Sanankoroba ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara kañum woni hoorjo leydi Côte d'Ivoire kañum ne waɗi limogé woni tigui o itti ha laaɓi o yandini gonnoɗo hoore jagorɗe makko ni premier ministre makko hono Patrick Achi noon kañum wonno hoore jagorɗe guila mars 2021 kañum woni premier ministre o noon o ittama tigui so tawi noon premier ministre liɓama fitti tigui ko gouvernement kala e oɗo saaha joni liɓama ha laaɓi siftinde o noon kanko Alassane Dramane Ouattara o holliri ɓoyata ma gouvernement kesso suuɓe siftinde on noon ko duuɓi ɗiɗi heddi e suɓgoji hoorejo leydi oɗo gouvernement liɓaɗo noon ko par décret présidentiel mo Alassane Dramane Ouattara siifi kañum tigui liɓi oɗon gouvernement Patrick Achi noon ko guila mars 2021 o suɓanno yo won hoore jagorɗe o lomtino ko biyetenoɗo Ahmed Bakayoko jaltunoɗo aduna kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Côte d'Ivoire kabaruji men robino kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Oumar Alassane Mbodja gorko mo Sarandogu Oumar Alassane Mbodja assalamu aleykum wa rahmatullah. jammi hiiri toon gali Abouba ko addi ko enen jaɓɓana kono ko roɓino taw kadi ko jaadiyaguji ko fatti e dunde taw kadi ko Afrique men gartuɗo e nder leddi Mauritanie e siftinde hono bandiraɓe ene wayno délégation mo Sénégal e garɗugol Abdoulaye Ali hono Diallo kañum e délégation mo timmuɗo tawi ɗo leydi hono Mauritanie gam kay wadde ɗo taw kadi ko sippiroji e pine taw kadi ko pulagu no didorno e taw kadi ko gardugol hono Dia Abou Hamidou o Bolo ko kañum woni hono mawɗo fédération taw cokkuma ko mboci Abou Mariat ɗum noon foof waɗa koye dow teddugal hoorejo leydi hono Moutada Mame Cheikh El Ghazouani wondude e kan Ousmane men ɗo wonde hono jakkude mo leydi kono Mauritanie kamɓe noon Abdoulaye Ali Diallo kañum ardi taw kadi ko radio fulɓe international wawi kadi nadde ɗo e nder leydi Mauritanie o guila hanki ɓe jofti ɗon eɓe mbawi hono teddinede e hono taw kadi ko fédération o wawi ko teddindeɓe e mawnideɓe hanki noon kadi ɓe mbawi hono wadde ɗo taw ko mbiruji ɗi mbaɗi face à face mumen goto foof haali waɗi gabugol mum hande e ñalawma honɗo fasanga 4 heures ko ɗon tigui combaji ɗi mbawata hono wadde toon to are hono bis ɗi mbawa kadi jokku toon programme mabɓe ko fate noon e kabaruji men ko fate e hunde e dongre taw ko Afrique puɗɗo ko leydi hono Mali leydi hono Mali e wayno hono jalnguji ɗi ceerano hono wadde no banggue rewo leydi ndi hani e banggue e hirnangue hono leydi ndi enen gandi convoi taw kadi kono mintiroɓe taw ko ɓen malinaɓe jaɓanino toon to ɓen seɓitiɓe ɓe gon to ɓe mbawi noon honno kadi kono yenodirde e mabɓe toon waɗi noon mayɓe wonni ko huniyankoɓe kepte mabɓe no fewi guila e autoji mum hani e ɗen wona ɗen gueɗe toon to Niger kamɓe de huniyankoɓe taw kadi leydi hono France goni kay koye hebludde taw kadi ko dendagal hono
babu sumen ngam hodde leyɗele taw ko leydi hono France nde tawno wonde ha hande dey wonde caɗele ene goni hakkude mabɓe kadi hani e yaade nde ene waɗi caɗele nde tawno wonde Niger ene ko uddi frontiére mum ngam kamɓe kadi ɓe mbawa laaɗe mabɓe mbawa hono juurade ɗon ene waɗi tawde ko kaɗiɗe ɗum noon ene goni koye wawde yidde haaldude mabɓe haɓe mbawa kay dañde fartaŋe noɓe guitirɗon wonyankoɓe mabɓe to Nigéria e ɓen syndicat ji ɗiɗi ɓurɗi mawni toon mbawi kadi hono dartinde tawde ko hofgo juuɗe mumen ngo bonnoto nde caggal kay nde ɗin prix yeehi ha dow e ɗum no laamu ngu arti e wiide wonde kay ma waw kadi kon ƴewtade ɗum etta kadi ko pellital hono guesa artiri noon ha nogas e joyyi e nder temedere Libéria ko ɓe dey ñande talata paaɗo koye woteji mabɓe payi George Weah kanko gardiɗo ko leydi ndi ma huccitayi e ɓen 19 taw kadi ko ƴammoɓe kadi taw ko lefol laamu ngol ɓe mbawa kadi kono wadde nde tawno wonde leydi mabɓe ndi dañi noon e caɗele kewɗe no fewi ha ni addiniɓe ma hono duuɓi 10 aɓe goni e taw kadi ko e gueruji ha woni hen ebde woni hen hewɓe hen kadi ko ɗon mbasi kono hôpital mabɓe to leydi hono Tchad kañumne kono kamɓene mbaɗi mandat d'arrêt international fadde kadi e oɗo to kadi lundiyanke biyeɗe hono taw kadi ko oɗo biyeɗe hono Cissé Masra guila kadi jettati lewru hono juin ɓennuɗo o kañum dey mbino koɓe kalino e haala makko ha ni ɓe mbawi kadi wiide oɗo o lundiɗo wawi kono bayyinde wi ko gatto e nder leydi ndi ñande 17 lewru yorko ma ujunnaje ɗiɗi nogas e tati toon to Tchad nde tawno wonde ma won hirande ko yalti leydi ndi kadi ha feede pelɓodire ene gonno hakkude mabɓe ka waɗi hen yimɓe hewɓe kadi dutti hen e jomumen guila kadi wonno ko gono gas taw kadi ko lewru octobre hirande kono mayde nde e nder taw kadi ko windande nde taw kadi ko halki wonno joyi jeegom hono lewru taw ko yorkoma ko ɗum woni ko ñalawma taw kadi ko windere yankore ɓen taw kadi ko janggi noɓe ɗum waɗi leydi hono Cameroun jangginoɓe mabɓe ceppi ngam hollidde hono caɗele jogui won e ɗin taw kadi ko syndicat ji kamɓe noon ɓe ɓami wiide wonde kay aɓe mbaɗa taw kadi ko fatte hofgo juuɗe e jeenayyi taw kadi ko lewru daro tondu to Gabon kamɓe de janggoɓe toon to duuɗe jaaɓe haaldede ɓe mbi ɓe patti tan koye laamu sabbordu kesu caggal kadi nde folli hono oɗo ali hono bongo chantier ji mbaɗama ha heewi ko fate noon e duuɗe taw kadi ko jaaɓe haaldede ɗum noon ɓe patti tan koye sabbordu mbaɗa ma waw kadi nawanandeɓe e gueɗe mabɓe RDC Congo ka mbiyeteɗo hono Goma kamɓe de ɓe wawi wonde capanɗe jeeɗiɗi taw ko debbo mbawi waɗe toon gueɗe kabtodirɗe no fewi ɗum noon ene teska ujunnaje ɗiɗo taw kadi gueɗe e nder rewlu to wawi teskede ko waɗaki hen ɗum noon wi noon ko MSF wawi hono bayyinde ɗum ɗon Afrique taw kadi ko sud on Cyril Ramaphosa yiiɗi ko ɓeydude taw kadi ko ndentaka e keeri mabɓe gam riwtude taw kadi ko ɓen aroɓe ene ɗanno woni immigration hani e tarfaki ɗiɗi won ɗin e dow ɗum o wi o sosi taw ko ceetal taw ko tawa ene herori tan ko ndenka ha tengti noon e keerol hakkude mabɓe e ɓeɗo taw ko wiyeteɓe hono Zimbabwe en saabu ɗum immigré en ko ɗon keewi taw kadi ko rewrude to leydi hono France kamɓe de aɓe nana aɓe jokki kay yewtidde e ardiɓe taw kadi ko leydi hono Niger gam ittude toon kadi beele aɓe mbawa kadi nawnude honyankoɓe no e kamɓe hani e dartorde hen tawa kadi ko teddude haɓe mbawa kadi kono yaltude ɗum toon Espagne batu ardiɓe hono leyɗele Europe joɗima toon to Espagne koɓe mbaɗi noon ko toɓɓe ɗen tati ɓurɗe mawnude hen mbaɗe mbawa kadi kono tewtude ɗum
ko fewti noon e immigration ko ɓuri heewde heen noon ko leyɗeele ko e leyɗeele jaɓɓaani taw ko nanodiral tawa kadi mballodiral leyɗeele ina wona taw kadi ko fodde kono Hongrie e Pologne mbi jaɓani ɗum ɗon leyɗeele dentuɗe taw kadi ko Amérique joni bayden holliti koɓe jogoɓe kadi mahde taw ko ɓalal hakkude mabɓe e Mexique ɓalal ngal don Trump fuɗɗino ɗum kanko noon ɓeydon o gollinoma guila e campagne o wonde wiide kadi so tawi wonde o ari o laamima leydi ndi ko dartinowo ngal ɗon taw ko ndiɗon hono mahdi joni noon e alarba jawtuɗo o arti hen e konngol makko Venezuela bureau taw ko procureur baɗɗin taw kande ko namde ngam taw ko manda ngam yidde jaggude oɗo lundiyanke biyete hono susidano gaɗo kadi ko tumaɗo ko wiyete jaam fade ko Russie jagogal taw ko défense holliti hono yoɓe keño ɓe ɓeyda kadi taw kadi ko bombardier ji Su-34 ngam wallitirade e ɗiɗo attaque bandiraɓe musidɓe tedduɓe haali Aboubaka ɗum woni ko tonguɗen e oɗo ñalawma hande o e dongre Afrique o e dande Alassane Oumar Mbodji ngam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jabberi ha joni koto leydi Afghanistan paaɗen leydi Afghanistan heeɓi yerɓande leydi musni no feewi tawa yerɓande nde magnétique mum ko 6,3 échelle de Richter ɗum noon yerɓande nde waɗi koto banggue hirnangue leydi ndi ɗum waɗi ko asata hande subaka law so tawi noon ko wuddu yerɓande nde woni ko wiyete épicentre yerɓande nde ɗum noon en tawe capanɗe 4 kilométre to banggue rewo ɓaaƴo hirnangue wuuro wiyetego Herata sappo e nayo neɗɗo noon tinama hen mbasi hen pittali mumen capanɗe jeeɗiɗi e jeetato waɗɓe ko barmi hen ko bilan provisoire saabu kay jiilaw ina jokki hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Pakistan naɓe aynima roquette aji woni bomboje kewɗe e nder leydi Israël tawi ɗi ummori koye nder rokku biteɗo Gaza ɗum noon fuɗɗi ko sanga 6h30 subaka hande ɗum juuti noon fodde waktu e feccere koɓe ayno obiji e bomboje e nder guure kewɗe tawateɗe to keeri hakkude guure tawateɗe to keeri leydi Israël hakkude mum e leydi Palestine ɗum noon hiskama tigui laamu leydi France noon holliri hen mette mum mawɗo no feewi ɗum noon tawi ɗiɗo janguɓe kolliri tigui wonde kay ɗum ɗo ko des attaques terroristes laamu leydi Israël noon holliri tigui wonde oɗo saaha joni leydi ndi woni koye guerre koto leydi Inde uddirten kabaruji men to banggue rewo ɓaƴƴo funnague leydi Inde to ne ko tana musɗo waɗi toon ko wendu mawnudu ɓe mbiyata lac Himalayan ko kañum tigui ladde on lac woni wendu kañum tigui heewi ndiyam ha wendu wukkiti ɗum saabima yoolaru fodde capanɗe nayo neɗɗo hawri hen e ladialam ko fuɗɗi yitede jiilawne jokki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino jaydiɗo men to Afrique ko Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.